Andi, mi andi, ɓe anday, o andi. Alors les gars, hey, waton yejjutude mi inni hannde kallan Sophie. Giɗo. En tout cas, giɗo. An kadi de mi haalnima noppi anndi min ngoyno fanɗi. Partagez. Bon, mi hiwri kon fof et bonsoir à toutes et bienvenue dans votre émission Folie Musicale. Voilà, hiɗon anndi kono wowiri non Ansi la bombe de énergie waɓɓi na Ansi Média. Hey, onon kadi. Ette bonbon. Parce que ɗon anndi ko mi lamani, lamari énergie ko lannata. En tout cas, mi weltani ko on fof. Kesso Sefa, merci beaucoup, giɗo yonɗo, ah. Aïssa, mi ala feƴƴude ɗon. On fof mo mi weltaniki on. En tout cas, daare hannde ko mi ɓorni kon. C'est très joli, no labba, no foti. Ɗo tan mi fuɗɗaade, hiɗen anndi giɗo jama déjà taw no welti. Hakke ko mi paniki taw. Giɗo jama hannde no welti. Équipe Jama TV o fof no welti, mais hiwriki on, surtout wonnooɓe men daarude ko page amen Facebook e ko chaîne amen YouTube, on fof mo mi weltani ko merci beaucoup. Souvent o ine lan Ansi, en tout cas émission ji ma ɗin miɗe yiɗi, miɗe suivre, surtout Jama TV. Mi weltaniki on e ko waɗanton men o ko yon partage, abonné ɗon, sina ɗum koye mi acci e waɗugol bombuji ɗin. Kaka live am. Hannde parti ko komi sénégalais, parti ko komi pullo. Yeah. Parce que hannde lama deux invités. Et puis wonɓe kadi professionnel e kala ko ɓe waawi wonde. Et puis félicitations à Giɗo Jama TV, hiɓe jibinana Bobo Jiwo. Haray on fof mon on hollitama ɗo déjà ko émission an ɗo mi woni feƴƴinde fof kadi waawi humpitagol ɗum ɗon. Haray Bobo on ko jeudi woni ko ɓe jibinanamo. Haray non min kadi préparé addon valise je rewal lola parce que la andi ko min heɓata tokara. Hi? Giɗo, artiranan clip, s'il te plaît, clip Tama Diala on, rapidement, seeɗa ni, mi arta, s'il te plaît, mi jeeƴima. Nani? Voilà. Mi inni na ko déjà hiɗon andi la manti, kono hannde kadi ñowanɗo lan on bonni lan. Zil kanko création, hiɗon andi o yo ñowane artiste ɓe buy, surtout artiste ɓe nouvelle génération. Hannde ko kanko ñowani lan, woni lan Ansi, hannde ko Zil ñowantama. Depuis Guédiawaye, en tout cas, merci beaucoup, Seri Koko, mi weltike moƴƴa no faalaɗo wo mission landike la mi naɓe on haa ko makko ñowonon tawi ɓasɗi laɓa waɗi sexy wona no mi waɗiri ni sexy. Hannde noon hiɗa mari invité, hein? Invité janngo hannde noon ko spécial parce que il n'est pas n'importe qui dans ce pays là. Hein? Respecté artiste ɓe ɓen seeɗa mi jeeji on. Himo inne Tama Diala et puis kadi himo waɗde golle labaaɗe, surtout la Guinée. Ɗen anndi noon ko la Guinée o basi, mais ni, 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 ni himo ari ga. En anndaa noon so tawi ko jombugol o ari ɗo. E so tawi o bonnu la Guinée o dogi o ari ga. En anndaa. Kono noon mi lan anndi tun no woodi ko waɗi la Guinée o tawi o ari o basoro ga. E si tawi haray artiste ɓe ɓen. He, mi inni kanko haalanten déjà. O woɗɗa himo takko an. Big Boss. Yo, Tama. Yo. Hono wayi? Ah, ça va, tranquille. Ɗay jam? Ouais, jam tum. No buusude? Ouais, ça va, alhamdulillah. Taminan seeɗa. Parce que la anndi Tama Diala on. Ko non jogitiiɗi. Non, non, kono Tama Diala on la anndi ko ya tami yimɓe ɓe ɓe jala. Yeah, bien sûr. Fof tama e ngal, si Allah jaɓi. C'est-à-dire? Fof tama e ngal. Kala finuɗo dawi, on ti yo fellutu pellete tama e jala kadi. Min noon, est-ce que mi finay mi dawa? Parce que la Non, ɗo déjà, ɗo déjà, au contraire, ko fina dawa waɗɗa ɗo, ɓayna ka suudu ni. Yeah. Ka, kono noon min déjà lan faala hara, ko taminta lan kon ɓurata lan welde. Non, kono tawa ko welta lan, parce que ko Tama Diala. Déjà, ɗum mi watta ɗo publiquement, c'est Non, non, waɗde publiquement, andi non, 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 ma mi holla goreeɓe amen min kadi. Ah, lan dow quoi. Ka. Ça ne se fait pas, c'est l'andi émission men o. Ɗum mi après ɗen privé. Voilà, ko piiji privé ji no wata yaltu ɗo tun. Ɓe a sakko ma kalawol, andi ara duwaka. C'est un peu ça. Je suis d'accord, parce que ani fiyonnu. Parce que woɓɓe goo no suivre lan ɗo Aboubacar en. Parce que kala ko mi waɗi ko plateau ɗo, mi yalta to ɗum ɓe jaɓa. Yeah. Donc, les accen ɗum noon quoi. Ok. Tama honno wayi? Wayi, tranquille. Activité ji ɗum? Ça va, alhamdulillah. Yawata ko. Yettere Allah buy. A neldori men? Mi neldori on. Naata yalta on kurtu kartaji. Mi neldori on noon. Honno woni? Naata yalta, naata yaltinora. Enen taw, arten taw, haalnan taw. Mi nani ka marié joɗa suuɗi. Ha? Woɓɓe ina no tama ko célibataire. Haalani men, ko no woniri? Ba non, am marié, mi suuɗa. Ɗum suuɗetaake, ɗum alaa no suuɗora. Non, artiste ɓe gono, a jumbude suuɗa. Bon, ara ɓe jombaani, ɓe humana kadi dewgal. No waawi haɗde ɗum ɗon? No waawi wonde noon de. No, tama. Parce que so ti jombi, sutura watta toon. Non, sutura kadi de no waawi waɗugo, parce que woɓɓe la plupart ɓe jombi ɓe suuɗa. Na wonɓe ɓen ka réseau, awa artiste ɓe ɓen. Ne. Donc artiste ɓe, jooni noon artiste ɓe no suuɗude de. Waay, otti no waawi suuɗude, parce que no yalta ɓeyngu Sayfon. Artiste ɓe goo no waawi yaltunde humpitore noon. Ka. Voilà, har na jombi image ɗin yaka. Kono gila Sayfon jombi men yal ɓeyngu makko, anndi ɗo mo suuɗi. Yeah. Donc on wiɗa ɗon. Bon. Ɗon ɗon. Ah, min mi faamaani, min mi faamaani. Non, ɗo faami ɗon en tant que no artiste. Non. Est-ce que ɗum no koko duwa noon? Sayfon waawi jombugol hara o yaltinaali ɓeyngu makko. Bon, pour min tun, si mi lanndaama, min nay, ah, peut-être no waawi wonde haray ko noon waala. Haray ko ɗum ɗon mo faalaa ko, a faalaaka hollude jamaa on no ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko, haa menen woɓɓe rewa. Mais no waawi wonirde noon kan, no waawi noon wonirde kadi hara. C'est juste fii, surtout noon ko tendance on, no hara ko buzz. Donc ɗum ɗon hay fus mo wata confirmude quoi. Enen, parce que surtout enen la Guinée ɗe yiɗi buzz ji trop. Trop, trop même. An kadi noon buzz ji, buzz ma wala anndi no arde ka. Non, min mi alaa buzz hay fus ni taw. Tama, atten seeɗa. Parce que ɗa anndi jamaa on hari no faala anndugo réellement. Déjà ɓe anndi, mais ni hiɗa ari Dakar. Yeah. Anndi, fof no anndi ko la Guinée basi ɗa. Yeah. Ko ɗum waɗi, ko ɗum addu ma ɗo, ko concert marɗa? Ka gonga ɓeya, a taw hara a reedini ɗon goɗɗo doguɗa ga, suuɗiɗa, je sais pas, arti, arti, artani men. Parce que ɗum ɗo wowa. Arti. Bon, ok, aray. Ko jamaa on fof faamu ka hoore mum, min déjà taw gollugol waɗa différents projets ji no wela lan quoi. Gollugol la Guinée, sa mi basike la Guinée, mi golla parfois ji la Guinée toon, parfois mi ara Sénégal ga. No wela lan quoi. Parce que ɓurɗo ma jindude wo on ɓuri ma hakkil. Ko ɗon woniri? Si goɗɗo jindi haa ɗuuɗi heɓaani hakkil, fellude o mayda e anngal hakkil. Konto wonto jinduɗa? C'est un peu ça. Bon, mi jindi seeɗa, mi jindi seeɗa, na noon buy. Mi jindi seeɗa. Kono ko la Guinée ɓurɗa base ko ni, ni, bon, fii carrière musique on ko la Guinée mi base quoi. Ni hara ko ɗum addu ma ɗon? Bon, ɗo ni ko gollugol projet ji. Lannitagol lan fuɗɗino kadi ɗon programme ji ga lannitagol ɗum noon kadi adduno lan. Ok. Tawti projet ji anndi un peu ça. Mais ça va, alhamdulillah, projet ji wano honɗi, honɗi projet ji? Tama, ah, anndi noon artiste ɓe ɗo yiɗi trop suuɗitagol. Bon, ok. Ɗo yiɗi musugol ɗum après. Non, e yaltinta fof, parce que fii gono toon ko surprise. Tama, arrête, arrête an kadi. E yaltinen, please. En wawata yaltinde fof, piiji gono toon ko surprise kadi waɗata. Mais mi haalay goɗɗi. Waaw, mi haalay goɗɗi, way. Déjà, goɗɗum ɗum ko gollugol sonji, parce que lan fuɗɗi projet, kañum e clip. Déjà, ɗe wondi e réalisateur jomen on ɗo, Bour Khalil. Ya. C'est le gars, ko kanko assuré e nder projet on. Donc, ɗum ɗon, jama on yiyanta, mais ko surprise wonanoyta jama on kadi. Ka. Yeah. Ɗum ɗon hino tawa toon. E tawi kadi, la engage no fii programme site ji an ɗin, ainsi de suite. Tawi kadi ko ɓe mi aran wa gérde ɗum ɗon, no mi wa joɗɗinirde e contrat ji. C'est un peu ça, fii no golle ɗe wa débutirde quoi. Tama. Ayi. Mais yiye hiɗa wonde e artiste ɓe ɓe la Guinée, ɗa anndindiri e maɓɓe, fii on alaa waɗude featuring. Ɓe alaa yiidude en tant que une artiste. Yeah, ouais, ouais. Bon. Kaɗa ɓuri ɓe ka featuring ɗon. Bon. Ko min woni waɗaani taw prêt mum tellement, parce que ko mi waɗi ɗon prêt ko partie tati on, on ɗon déjà c'est carré. Tati, tati. Tati, ouais, ouais. Ok. On déjà c'est carré, ko heddi tum, min engagani projet on, ɓay hari mo yawno Europe min kadi. C'est un peu ça, lan Conakry o arti min kadi mi ari ga. Mais ɗon déjà c'est carré. Mais à part ɗum ɗon, ino ton de artiste ɓe ɓen, mais bon, pour le moment quand même mi alaa ka nder projet am. Mi waɗugol feat. Alaa ko nder projet am. Ouais, ouais. Pour le moment. Pour le moment. Ouais. Mais fii honno, parce que en innay artiste ɓe ɓe wonɓe la Guinée, ko si ɓe tawtindiri genre wona ɓe suiveede ɓen e ko waytata non, ɓe waddi featuring lani ko ɗon ɓe ɓurata anndeede. Par exemple, si en ƴetti wona Tati, Sayfon, e waɗade game ko waytata non. Ouais. Mais min alaa e hiwgol ɗum. Way ɗon kadi anndi ɗon kadi. Kaɗa ɓuri ɓe nouveau, kaɗa ɓuri ɓe. Non. Sabu ma ko an arta e maɓɓe. Kanko ko Allah anndi on mo ɓuri. Non, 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 kono ɗo wawi confirmude talent ma on kadi. Non, ouais, ouais, bien sûr, mais ɗon min mi wawata innude ilan ɓuri ɓe, mi wawata kadi noon innude goɗɗo no ɓuri lan, parce que ɓural ko ko Allah woni quoi, ko Allah iwrata. Donc telen ɗum ɗon mi waɗani déjà ka ko mi waɗi ka programme an, ko projet an on min e tati. No wawi wonde noon après si mi ka finition projet, no wawi wonde ko mi ɗumannoya, ko mi iyoya goɗɗo ta convaincu lan e fii programme projet ji ɗin, mi ɗumanna, mi invita on ti. Parce que selon fiton on, min ko mi faami ton kon, mi noddani goɗɗo fii yo min waɗu fittaw. Si wona tati. Goɗɗo kadi noddani ma fii waɗu? Non, ɗum ɗon lan posani buy, ɗum ɗon lan posani buy, hikka. Lan posani buy ɗum ɗon. Fii honɗum? Bon, parce que si goɗɗo noddi lan, si tawi on tino base e golle ɗen, mi ndarta mo ndara ma o ndaraka. Yer ko mi wawi ko mi woni mo waɗande, parce que ko goto ɓe si waɗani goɗɗo ko wawi, sonjindirtake pandi. Ko mi wawi ko mi woni waɗande on ti. Donc buy noddi lan, surtout noon ko mi ari ɗo, mi zuwani ɗo buy, mi arino ɗo ka laago mi posani buy fit. Donc min ɗum ɗo na problème télé ngal noon posangol goɗɗo. No wawi wonde noon woɓɓe ɗum ɗon aray ko ɗum ɗa noon ko problème e maɓɓe, mais ɗum min na problème. Problème e ma. Est-ce que kadi ɗum ɗon a tonintinaki e artiste ɓe ɓe woni tama? Parce que inna joni comme tama no sivede hannde kadi na a petite quelqu'un jo ko waytata noon. Est-ce que fii argol e maɓɓe teddanama? Bon, no teddanalan. Anndi wiigol lan tonintinima mi tonintinaki, min mi wawata ñawande ɗum ɗon hoore an taw déjà. Donc ko jama on wawata ñawande lan ɗum ɗon. Kamɓe an tigi an, non, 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 an tigi ɗon hiɗa wawi ñawde. Mi yii kon, a sina fi haray jama on fewtata carrément inna on tigi ɗa waɗi ni, haray ko sabu ɗum ɗon, kono mi heɓani taw wiiɓe ɗum ɗon, parce que e kadi noon ta ñaawir goɗɗo ka réseau quoi. Accu wawa ɗon face en face. Si wawa heɓude ko ñaawa mo sa ka réseau ɗa waynude kaarijo no wayi ni e ni, mais aron jooɗo doyon tawa ko sikkirnoɗa mo ɗon na ɗon o way. Si ko programme réseau ji ɗin way noon. Donc min yerɓe mi yiidi ɓen taw, ɓe innallan ɗum, ɓe ɗuma nani kadi, ha mi nani. Kadi manager jo ma on ala may propose de genre ya wadde e goɗɗo featuring ka déjà a ala ménage? Non. La joyti manager ka, la joyti, la joyti way. Ok. Bon, propose no. Ok. Propose no, mais donc ko hombo propose amma hari? Ko Etu. Etu Fulani. Ouais, ouais. Mais on say ɗon tawi mi ala ɗum ɗa Conakry ton. Tawi ala Conakry ka hay tawi a falaka wadde? Non, non, tawi mi ala Conakry. Tawi mi ala Conakry, la yayi, tawi la déplace non, c'est mi ala no Conakry ton. Mais yi kadi ari ɗo Lil Boss réalise nima clip goto. Ko honno ɗum ɗon on ɗon clip? Parce que déjà ɗen anndi metti no Lagine. A iwi Lagine ari yo Lil Boss réalise on clip ɗon. Ko genre ko financement o satti woni a tenata fii kanko metti ou bien on ko honno woniri? Non, si tawi ko fii financement on tun, financement clip on ko waɗa ko nga. Mi watani de wawa wadde deux clips Lagine, e Lagine. Mais non waɗa e clip heddo e sombuy. Ok. Parce que yer clip ji ko woni yaltude ni ni kon fop no fanɗi. Ko ɓe annda ɓe woni annda, mais no fanɗi clip wona ɗo financirede 15 millions. No fanɗi. 15 millions. Si en ƴetti milla wawi comptude clip ji bu wawa wonɗi ƴettude ɗum ɗon. Mais no woodi clip ji gono toon ɓurɗi ɗuuɗude ɗi majorité on a tawi ko 10 millions, yahoɗi ɗin ha 15 millions. Ayi, wona ɗi financé toon ɗin. Jooni noon, se ƴetti ka Meti Med, tarif makko gono toon, mo ƴoyti mo 5 millions, mo ƴoyti mo 7 millions. Par qualité, qualité. Scénario ji ɗi wawi. Scénario ji ɗin, sa yoɓi ha environ de 5 millions ma 4 millions. Ayi. Joni ɗum ɗon fof sa hokkindira tawa mi o projet ɗo ko finance ɗo plus de 850 000. O clip franc CFA. Franc CFA. Ok. Ko finance plus de 850 000 francs CFA. D'accord. Donc, si en ƴetti ɗum no waɗe franc Guinée, a tawi. Ko mbuuɗi. Clip yaltayno toon ta ko ɗum anni ɗo sa haut niveau jo. An Lil Buzz no, kono yewtiron ha o clip ma ɗo réalisé nama, o réalisé mo? Lil Buzz, Lil Buzz, ka réseau men ngandodiri. Ɗon min fuɗɗi yewtude. Ha mi heɓi o programme, o projet ɗo. Mi noddi mo. Mi landi mo so tawi woni o anditi ko mo, woni lan o anditani. Min mo ko min Tama Jala, woni lan, ah, ok. Mo andi joni. Après, min yewti, mi expliquani mo ko mi faala kon quoi. On lan d'accord, ella waɗani. Non, min yewtiri, ha min décidi fi prix on, tawi ça va, on sait, mi wawi buusude mi manager. Joni noon kanko no, kono no ɓay noon o wondi on tourné des clip, mi sikku hara sonjano, sonjali ma, sonjano ma heɓuno fof ko fannoɗa e clip on kon? Ba, heɓaki. Ɗon kadi mi haalirta ɗo fenande fii Sidi Ara mo dari mo fewti caméraji ɗum ɗa télé on. Ko mi haalirta ko fii yo nanu. O waɗani ko min haldi kon fof ɗon kadi. Ko clip mo sakkitiɗa yaltinde ɗo on? Ka clip mo mi sakkiti yaltinde o. Parce que no min yewtiri noon, e golle ko waɗi ga, e no min ari no nangiri men noon, waɗi différent. Ok. Donc, de toute façon, mi ɗum ɗon yawti, mi ndaarani ɗum ɗon fof, haɗani mi contacti mo fii prochain projet on. Min yewti, ko min yewti la Guinée kon, e ko mi yewti Sénégal ɗo, ko mi nodditi mo kon, seedi kadi woni, wonani haala woota. Ok. Donc, dans ce cas, tawi, ay, Allah souvent nde mo waɗa huunde, wi tun, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina," no gasa, a annda ko sabu on ɗum o waɗiri noon, no gasa ko ko ɓuri moƴƴude kadi o addanoyta ma. Ay, min e o frère jo ɗo, min fotti ka réseau, ainsi de suite. Tawi on feppaali déjà ko clip mo, projet mo falɗa yo waɗane ɗo, si arduɗa e goɗɗo ko. Yeah. Ok. Tawi oɗo déjà meɗen yewtude. Ayi. Après, min yewti fii programme projet on, mais mo addalan projet ko mo golli kon, mais mi yii clip on no monti, bon, ça va, mais seulement clip on, e ko laaɓugol ngol manque no, mais min tir mi faami ko problème machine on wonno. Problème machine ji ɗin. Ok. Après, en plus, amin yewti haa mi faami kanko tigi o explique lan ko ɗum ɗon. D'accord. Mais tawi ɓay mo mari connaissance ji, en plus, ça, woni si mi ari mi waɗa e clip façon mo mi faala on tigi tigi. E monta mo mi ɗumanni on. Mais yewti haa Jelu, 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 jelu. Non, ɗum ɗon ko 500 000, 400 000, 500 000. 500 000. Ne! Kanko 500 000 sa heɓi ɗum, felluto a heɓay clip wonno professionnel. Professionnel. Un clip, parce que mi rasirana jama o fof. Wona o clip mo waɗan lan ɗo. Si tawi tun mi acciti clip on, clip on heɓani meilleur clip de l'année. Anndu ara mi foytoto taw 5 ans. Donc ɗa hooli. Yeah. Tama, min ngala yiide genre ɗa waɗde concert ji. Min ngala yiide tournée ji kayre goɗɗi gono toon. Ne ko fiyo ɗum, Tama. Mi ɗon. Ok. Non, a heɓali golle. Non, y a pas de souci, mi faami, y a pas de souci. Ko question mo mi faala noon kadi. Ok. Parce que mi yiide ɗum ay ka commentaire ji. Y a pas de souci. Fii programme concert ji ɗi. Depuis 2023, woni mi jouani concert an. Ko min décidi ni tun, hari mi yaha, hari mi, si mi noddama ni, mi yewta, mi ɗumanna mi yaha. Mais ɓay mi faalama gollude iwa kadi e tammo mi on ɗon, il faut que mi arrêta ɗum ɗon, mi golla golle ɓurɗe ɗum ɗon hawjude, si mi fuɗɗitoyo ɗum ɗon. Donc mi décidi mi arrêta taw ɗum ɗon. Une fois si tawi ko événement ji njani ɗin, si mi invitama, mi yahay, si tawi woni tan no woodi. Ok. Donc, woni année o ɗo 2023 on fof on ɗon mi ɗumannani. Mi ɗumannani mo. Mi jouani mo concert. Fii honɗum? Bon, ko noon mi faala, parce que lan e projet quoi. Fii noon ay projet, donc sa invitama, si mi fii ay projet, a donc sa invitama a yahata kadi a organisali ɗum ɗon kadi? Non, min ngo mi organisani. Mais faamu ko mi explique kon. So tawi ko événement woɓɓe, Conakry toon, wona duwaɓe soutenede, hino toon no organisa événement ji. Tawa ko fanɗi fanɗi o, hara eɗa mari hay si ko tato yiɗuɓe ma naati ɗon, goɗɗo okkatama ɗum, goɗɗo o yahatano o hocca ɗin ka laawol. Ko noon woni. Donc innete ko sabu ma. Donc sabu ɗum ɗon, si ɗin événement ji waɗi, mi invitama, mi yahay, mi participa, si tawi lan mari temps o, tawi lan Conakry toon. Sa ala temps o? Non, style an Conakry to mi lan selli. Non, une fois lan selli, anndu aray tan no woodi. Tan no woodi. Waaw. Donc, Tama, fii honɗum kadi, la plupart artiste ɓe ɓe la Guinée, ɓe innay wona si ɗa faala ƴawugol ko be yaha la Guinée, bajoɗa la Guinée, kono an va-et-vient ji ma ɗi no ɗuuɗi Dakar ɗo. Ko honɗum woni différence on tigi tigi? Yeah. Ok. Genre wona la Guinée ni, e si tawi artiste ɓe wona basiɓe ɗo ɓe ko hatta kamɓe kadi ɓe heɓa dooleji gono ton. Bon, hiɓe heɓude dey. Kono ɓe innay nanda, genre, si tawi sa waɗi woni ɗo, tawi ko la Guinée wonɗa. Fof ko gootum, ko serndi. Ko comportement artiste on seedi. Comportement ji woni honɗum? Min ko ɗum ɗon, min ko ɗum ɗon tun mi yi ton. Ɓe, ɗum ɗon hay sen détaillani quoi. Non, détail, kadi non, accu, accu, fiyalo, please. Wote naatu haa ko fotata ɗon, innala hay sen détaillali kadi. Non, détail ɗo, ko honɗum seedi, studio, ko honɗum seedi? Non, non, non. C'est parce que ɓe ga wela walleede. Non, na fii ɗum, na fii ɗum. C'est parce que ɓe comportaki, ɓe ala comportement artiste. Déjà, hay la Guinée, hay la Guinée déjà, ko noon ɓe innata men, men wela wallude. Mais, bon, hay sen détaillani ɗum. Tama, artanan ɗo fii Allah, non, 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 artanan ɗo fii Allah, ko fii honɗum o wela walleede, ɓe haala ɗum ɗo. Quoi. Fii honɗum ɓe haala ɗum o wela walleede. Fii honɗum ɓe haala men wela wallude. Bon, ɗum ɗon ɓe haalay tun woni. Parce que si men ndaari senngo goo, menen kadi men innay producteur jo welaa wondude. Ayi, jooni, anndi ko faamata, tagaaɗo a wonirta ɗo ko aduna, a moƴƴirta ko aduna ɗo, fii wata heɓu haaloowo ma. Marsata. Kono woniri. Des fois, no ton, ko mo wallata tigi tigi immoto haala ma. Ɗon ɗum ɗon fof ɓay ko Allah waɗirno. Giɗo affiche na numéro on ko ley écran, s'il te plaît. Si tawi woni ɓe inni men jooni men wela wallude, menen kadi men inna e producteur ɓe goo moƴƴa. Si hon, parce que ɗum ɗon kadi artiste ɓe buy wullintanto ɗum ɗon. Ok, ayi. Ɓe ina bon. Parce que sa imagine jooni, si tawi en décidi mi wallete, en yewtay haa ƴoƴa, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo mi waawa ma wallude. Mais hoore ɗum ɗon, si mi walliriima ɗum ɗo, ko ɗum ɗo mi hettata. A faltike? Pourcentage quoi. Pourcentage. A faltike? Si tawi ko wona wa production, min, hari mi jaɓiino produisa œuvre ji ɗin acca lan ɗon. Mais jooni mi jaɓanta ɗum hay gooto. Parce que arrangement alaa. Jooni mi jaɓanta. Producteur fow, producteur majorité on e nder la Guinée. Ko noon ɓe wayi, winnditiiɓe ko producteur ɓen, ko noon wayi. Hara na ɗum? Hara na, hara, c'est-à-dire, selon no mi haaliran ma ni tun, ɓe innete ɓe produisete, hara ko œuvre ji ɗin ɓe produisata, ɓe ƴetta ɗum, ɓe koola ka chaîne ji maɓɓe, anndi, c'est-à-dire, konti ko alimentugo réseau ji mun ɗin, acca ma an arti jon, woni ñande kala wuyoy pan, haray ko yaaru ko kadi fuɗɗitoɗa hino innde, e ɓaawo goɗɗum wona kadi fuɗɗitoɗa e wullugol no fuɗɗornoɗa non, partageane lan, abonné. Donc ɗum ɗon fof anndi na e ballal non. Ko non woniri. Ok, si ɓe inni, si producteur inni artiste jo wela wallude, artiste jo inna e producteur kadi moƴƴa. Moƴƴa. Est-ce que kadi onon artiste ɓe mari problème? Parce que souvent kadi ɓe ne artiste ɓe, ɓe wela walleede ni, ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo woni problème maɓɓe et tout. Non, problème artiste, ouais, bien sûr, parce que l'erreur est humaine déjà, mais mi wawata innude artiste ala problème, parce que na fow kadi. No woodi woɓɓe naata e nder ton fii ɗaɓɓugol ko waɗa vie mum on. No woodi woɓɓe noon naata e nder ton, hara wonaa fii ɗum ɗon, ko fii, bon, ɗin ɗon dertoɗen, parce que anndi a haalay wokka, anndi a haalay wokka, jama faamu e wokka quoi. Donc ɗum ɗon accen ɗum ɗon. Donc ɗum ɗon a wawata innude jama o faamata ɗum ɗon. Kono mahen tun fournito kala koni ko ɓernde ma. Woni ko ɗum ɗon puusata woɓɓe ko kadi ko ɓe faalno anndude kon. Anndi hannde si tawi a wowlaali ko woni e ma ko déjà ɓe wawata anndugol. Way, no selli. Ma ka hulu artiste ɓe, ka hulu woni ɓen ɗo woɓɓe gono ton. Déjà alaa no mi hulira artiste jo hay gooto, parce que milan anndi hay gooto wallitotako lan. Et puis programme ji an ɗin, ko mi responsable programme ji an. Donc mi wawata hulde goɗɗo e ɗum ko ɓay tun piiji gono ton. Non, doit ka ɗum annede quoi. Eyi, Tama, Tama. O way, min mi yiɗa ɗum ɗon. Tama feltinana min, mi faama, mi annda. Hi? An kadi. Hi, mahen tun kala ko falɗa haalugol, ɗa waawi haalugol. Giɗo mahen, ndaare rapidement clip makko on. Ƴetten goɗɗo ko leydi. Allo, assalamu aleykum. Décroche. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. Nala toon, hiɗon e jam? Jam tun, onon le? Alhamdulillah. Innde nden, eɗen nodda lan honto? Eyi, menen meɗen ɗo e Ñaari Tali. Ok, innde nden? Est-ce que min ñawlotaako innde nden? Ella alaa. Voilà, kon artiste jo amen ɗon min faano haaldugol e mum quoi. Ok, no mo ni? Awa, bisimilla. Yo, frère. Eyi, kono no wayi? Way, ça va, alhamdulillah. Hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Awa, hiɗon fiinude toon dawon? Ah, no muñña. Awa, a yettere Allah, Allah jaaraama. Fellite kadi pellet ko ɓe tunta mon jalon, ɓay ko noon waawata yaarde. Ko fiinuɗo dawi ɗaminoto si tamay jala. Ko noon woniri, meɗen ndaara ɗo émission en direct. Ye, yo Allah ɓeydan en cellal ngal. Franchement, ɗamiri tunde nden quoi, parce que depuis natta e plateau on, miɗa muusude. Ye. Merci. Merci vraiment, ko en gooto. Franchement, haray du courage. Ok. Ko en gooto, on weltanaama toon. Merci beaucoup. Ok. Allez, merci beaucoup. Mi weltani ko nodde wano noddiri ɗo ni. Kala faalaɗo yewtude Tama Diala ma ɗum Ansila Bombe de Énergie. E kadi wata on yejjitu men haalni on Jama TV no woni disponible fii mon. Si tawi koko cosmétique ji, si tawi ɗon faala genre kala publicité mo annduɗaa hoore ma hiɗon faala o feƴƴa e nder aduna on, Allah on fof annda fii makko. Jama TV no woni disponible fii mon. Hara on contacte men o numéro affiché ɗo ko le écran ɗo, ko Jama TV direct henndoto ɗon. Wowlo si ko publicité ji faala ɗon ma ko waytata noon kala golle ko nanngu ɗon. Menen so noddi men, men déplace to, men yaha haa ton. Men waɗa on interview ji ɗi faala ɗon. Allo, assalamu aleykum. Allo, on jaaraama. Gasi insiste noddon to giɗo addanan clip makko on njuuri, parce que min la yiɗi njuuri. Souvent mi yare njuuri. Ah, et puis ko njuuri mi lootorto fiya ɓanndu an ɗo welu. Est-ce que na njuuri woni secret ma o? No nanndita e mum kadi. No nanndita e mum ka. No nanndita e mum. Allez, giɗo, let's go. La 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 la. Yeah. Ah, ah. Tama Diala, yeah. Fina tawa bo. Oh, oh. Yeah. Bila mi yuma hiɗa anndi mi ɗaanaaki. Si mi jooɗi miɗo miijo fii ma mi faamaani. Ko ebe yanno lanɗo hay mi haalaani. Hari jiwɓe ɓen e ɗuɗude e mi loobaani. Ko ya anndu ko tindalan kon ino fotinaani. Si a ayni kelan hira doga fota waɗe maylo. Miɗo yiɗi himo yiɗi hakkunde amen ko romantique. Si ɓe inni wona gonga yo ɓe ɗan mi fenaani. Ko a juufi wiwi huri ko ɓernde ɓattota kolon. Amine ɓernde ko fima na bilan. An ka wernde o wi senda yengo alto ko ɓernde ko a juufi wiwi huri ko ɓernde ya ɓattota kolon. Amine ɓernde ko fima na bilan. An ka wernde o wi senda yengo alto ko ɓernde. An tun en min tun yewtan faale ma. Ɓayna yiɗuma mi waɗde faale ma. Wona ko haala mi naɓa ma Canada. Igol men wona yewti Obama. Ay nikki dari min mi firtata. Tabinota ko sabu ko heɓata. Jungo ma e jungo an gon seedata. Koyngal ma e koyngal an ngal seedata. Mijo ɗum mi hewte a seppata. Fijana mi jalane e ŋaɓata. Sago wayɓe men welle weɓata. Seede mudu love men on gaynata. O gaynata. Seede mudu love men on gaynata. O gaynata. Ko a juufi wiwi huri ko ɓernde ya ɓattota kolon. Amine ɓernde ko fima na bilan. An ka wernde o wi senda yengo alto ko ɓernde ko a juufi wiwi huri ko ɓernde ya ɓattota kolon. Amine ɓernde ko fima na bilan. An ka wernde o wi senda yengo alto ko ɓernde. Mo sanan jala nan hino wela lan. Ɓaɗo lan ɗum no lan hino wela lan. Yilki nan ngola lan hiɗa yiɗi lan. Tahulan juri ɓernde ma fawi e an. Sabu moƴƴan arino. Arino. Sabu moƴƴan arino, billahi tallahi oɗo wallilan. Sabu moƴƴan arino, Aliwan kadi oɗo wallilan. Sabu moƴƴan arino, Kekura kadi oɗo wallilan. Sabu moƴƴan arino, Zaza Prod ɓe ɗo wallilan. Sabu moƴƴan arino, Kade Prod ɓe ɗo yiɗilan. Wa juufi wimi, ɓuri ko ɓernde, a ɓattota kolon. Amine ɓernde ko fima nabilan. An ka werde, o wi senda yengo walto ko ɓernde ko wa juufi wimi, ɓuri ko ɓernde, a ɓattota kolon. Amine ɓernde ko fima nabilan. An ka werde, o wi senda yengo walto ko ɓernde. Zaza, koɗo mara Zaza, manager Karu Zaza. Wimi ɓe ɗo yodila. Bungini lan hannde, Zil o tay ba sando kala ko mi isi ko plateau la waɗa faka, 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 faka. Ah, an kadi. Alors, hannde noon la mari invité jo kadi spécialement Khalil. Kanko kadi ko étudiant jo, en même temps kadi o réalisé clip ji. Khalil, naka mu? Waaw, ça va, alhamdulilah. Yaa ngi cool? Waaw, sant Yàlla. Yaa ngi fi, yaa ngi fii? Waaw, gis nga. Da ngaa coofe sax. Ah, merci beaucoup. Ba jigéen ñi nekk la di la. Non, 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 ñu ngi fi jóg. Khalil, tey nga wax ma rek. Non, mais sérieusement, loolu moo am. Sérieusement, loolu moo am. Tey nag, c'est la première fois nag may def ay émission sénégalais, sama mbokk ji ñëw fii, ah, ñuy fël falaale mag moom. Parce que xam nga man damaa bokk ci sénégalais yi. Est-ce que xam nga loolu? C'est vrai, c'est vrai. Ni ngay laakee ni olof moom wane na ko. C'est vrai. Khalil, gis nañu que étudiant nga, en même temps di réaliser ay clip. Lan moo tax nga préféré loolu? Bon, la réalisation de clip vidéo moom dafa nekkoon loo xamante ne dama ko bëgg def ma nekkee xale. Ok. Parce que yàgg naa si fo et tout quoi, moom moo tax. Voilà, même bu fekkee étudiant là, je me suis dit que ni pourquoi pas essayer de, voilà, avec mes gars, voilà, de s'organiser et avoir une bonne équipe, dugg si réalisation de clip vidéo quoi. Ak la photographie également. Ah, da ngay def ay photo en même temps? Photographie, ouais, ouais, ouais. Khalil, yow yaa ngi toj dëkk bi, ah. Waaw, ñoo ngi jéem quand même, ñoo ngi jéem, ñoo ngi jéem quand même. Yow kii, noo leen di gisante ba mu ne nga réaliser ko en tant que mu nekk guinéen? Bon. Est-ce que mus nga réaliser benn sénégalais artiste ou bien ci moom nga commencé? Non, effectivement, on a travaillé avec pas mal d'artistes. On a travaillé avec deux Guinéens, c'est le troisième. D'accord. Man ak moom, on s'est connus sur Facebook, à travers un post bu mu defoon. Clip boobu maa ko réalisé woon, c'était avec Bronza, Bronza Kous. D'accord. Je le salue de passage, ñoo jooboon. Après, bon, à travers moom tamit kii am, label bu mu nekk. Je pense que moom ak Tama Diallo dañoo xamante. Après Tama Diallo si la publié la vidéo, je l'ai vu. Après ma contacté ko directement quoi. Ñu discuter. Voilà. Après yow, à peu près ñaata ngay defee clip? Est-ce que am na ñuy ñëw ci yow di naan defal ma clip, mais fekk ni da ngaa seer, ñu ne xaaral ma wuti feneen, wala yow noo liggéeyee? Bon, parfois day am, parfois artiste bëgg clip, mais bon, du am moyen yi quoi. Mais quand même, on s'est débrouillé, on a fait de telle sorte que ni dafa am ay catégorie de clip. Ok. Voilà, léegi la catégorie de clip, voilà, clip bu nekk mi ngi dépendre si moyen wu artiste bi. Voilà, ak type de caméra ñun bu ñu utiliser ak lan lañ ci war a investir rek et tout quoi. D'accord. Voilà. Pour les petits artistes, mun nañ leen jàppale, utiliser, voilà, pas une caméra qui est une caméra de qualité, c'est un A7 III. Ñii di réaliser xam nañ ko, voilà, moom lañu utiliser pour les petits artistes. Noo ko gisee en tant que artiste guinéen? Ah, xam naa ci moom nga commencé, artiste guinéen nga koy réaliser ay clip. Noo ko gisee, maanaam est-ce que lu nga bëgg ci moom yaa ngi koy am, ak noo gisee talent en même temps? Effectivement, le gars, il est talentueux, en plus liggéey ak moom, bon, yomb na quoi, c'est facile. Yomb na. C'est facile quand même. Parce qu'on s'entend pas mal, même bu fekkee pël lay làkk, des fois français lañu dégg, mais man quand même dégg naa pël quoi. Parce que sama tante ki ma éduqué moom, bon, tukuleur la quoi, tukuleur. Dégg naa pël bu baax a baax. Ah. Bu baax a baax, ouais. C'est bien. Donc Khalil, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, te surtout bu nekkee tamit fii rek ngay def say réalisation ou bien que da ngay déplacer wu, genre nga dem yenn village yi wala yenn dëkk yi di def ay réalisation? Bon, nekkuñ fii rek, ça dépend de l'artiste ak li ñu soxla ci clip bi. Ok. Boo nekkee fii ba Guinée également, bu fekkee li ñu soxla ci clip bi yëpp am nañ ko fa, ñun dañuy déplacer wu ñëw ba foofu noonu, ça dépend de l'artiste quand même. Dañuy gis réalisation dañuy manqué ay, maanaam ay caméra, loolu yëpp duñ ko am. Léegi yow boo amulee loolu, nooy def te bu nga bëgg a réaliser? Parce que loolu dañuy naan dara boo ko bëggee dañ ciy xeex ba mu jeex. Est-ce que am nga loolu yëpp, maanaam matériel yi? Waaw, matériel yëpp a ngi fi quoi, matériel yëpp a ngi fi. Contact, par exemple clip bi ñu réalisé nii, ñu ngi ko dooree ci benn hôtel fële ne la Lac Rose, c'est Salim. Ok. On l'a eu grâce à un contact. qui est un grand frère, Rifou, je le salue de passage. Moom moo ñu jàppale à travers ses liens avec le gars, mu jàppale ñu ba ñu am foofu noonu gratuitement quoi. Noo ko doon dund bu nga duggee ci loolu, maanaam famille bi, sa xarit yi, école bi, noo ko doon dundee? Parce que xam nga ni c'est pas facile, nga nekk benn étudiant, nga dugg ci yooyu tamit, xam nga, nga nar a jàng, nga nar a réaliser, nga nar a def, nga bind ay yooyu noonu yu kenn xamul, ah, xam nga rek. Loolu moom noo koy dundee? Bon. Comment? On se débrouille rek, comme xam nga góor moom, bon, da ngay yëngatu si lu bëri quoi. Pas si lu bëri tellement, mais ñun ñu ngi yëngatu si ñaari choses quoi, mooy école bi ak réalisation de clip ak photographe bi. Voilà, on est une équipe. Léegi tâches yi dañoo def de telle sorte que dañ ko répartir. Par exemple, ki ma àndal nii mooy Ousmane Weuz. Moom ak PDG, moom mooy Papa Diaw Goumbala. On est une équipe ak sama sœur quoi, Ndeye Koumba Diouf. Ku nekk dafa am tâche boo xamante ne yaa koy gérer. Léegi bu fekkee on a une réalisation de clip vidéo, ñun ñëppay dem. Mais au montage, voilà, man maa koy gérer quoi. Même bu fekkee dañu may jàppale, man maa koy gérer. Mais au scénario, bu fekkee scénario la ñuy bind, dañuy concerté wu ñun ñëpp ak artiste bi, waxtaan ak moom, essayer avoir un bon scénario boo xamante ne day riche, ku nekk dugal ci idéem, après ñu kii ko quoi. Voilà, avec mes gars moom vraiment nekkatul problème ak jàng bi quoi. Bu ma waree dem jàng ji, bu ñu waree liggéey, ñoom dañuy dem, man ma dem jàng ji. Mbaɗo. Noonu dafa demee quoi. Ah, ok. Allo, assalamu aleykum, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Ria Diallo, Seri Coco, merci beaucoup. Gros bisous, grande sœur nani. Merci, mi weltike. Giɗo yehi. Ok, Tama, arten. Hannde kadi ko honɗum men habborto ma? Genre, projet ji ma ɗin e album ma on. Album men habbo hannde tuma, mbeɗa waawi habbogol ɗo gonga ɓeya. Janngo ka faɗɗi, janngo ka haa hannde tuma. No album on, parce que yantoɗen taw, gollen taw, piiji buy taw no habbi en. Donc album on, go jama on no gollude e mum. Mais préparani fii makko pour le moment fii yaltingol mo, mais mo golleede. Ayi, parce que ko welata kon fof tafete taw haa ɗigga si yaltine. Ɗum e haa ɗaata si yaltine. Mais sinon projet ji buy no woodi duwaade arde avant de ɗum ɗon. Ok. Inchallah jaɓi. D'accord. Giɗo, addanan photo ji ɗiɗi, affiche nan ɗo photo ji ɗiɗi. Mi ndaara artiste ɓe makko préféré ɓe ɓen. Tama Jala. Giɗo. Parce que lan fala anndugol. Tama ko woni artiste makko préféré. Si tawi guerre waɗe, mi fuɗɗo kisa. Sayfon tati tati. Ko woni artiste ma préféré? Duwa ka laatude ɗi piiji. Ɓe fof ko frère ɓe an ni, ko grand, ko kotiraaɓe an tun ni, ɓe fof ɗiɗo. Seulement que ko tati woni idole jo an on min. Mais ɓe fof ko kotiraaɓe an, ɓe wela lan quoi. Jooni, ko ɓe ɗiɗo. Sayfon tati tati. Ɓe fof ko kotiraaɓe an. Ayi, ɓe fof la yiɗi ɓe, billahi, ɓe fof mi jentoto ɓe. Ton haray surtout ko tati woni idole jo ma on. Mais ko hombo suɓiɗa goɗɗo e maɓɓe? Non, mi wata andi ɓe ɗo. Tama, accu, may, a wata ƴettu a yinnude ɗo ko artiste ɓe ma. En tant que ay ni lan ko kan idole ma on ko tati tati. Tati tati ka Sayfon. Ii, ɓee ɗoo ɗo, alaa ko senndindiri kinal e tonndu. Ɓee ɗoo ɗo ɗiɗo, ɓe fof ɓe wela lan, ɓee ɗoo ɗo ɗiɗo. Wallahi, ɓe fof ɓe wela en awa. Mi jentoto ɓe fof kadi, mais seulement que ko tati woni idole jo an on. Donc tati suɓiɗa? Non, mi suɓaaki tati, parce que mi aña sa, non, mi waɗata ɗum. Mais si ɓe non ɗiɗo suɓindinaama, ko hombo ƴettata? So on inni lan ko hombo woni idole jo an on ɗo, mi wawa répondude ko tati. Kono ɓe ɗo déjà ko ya suɓo. Ko mi suɓo, ɗo woni mi wawata senndindirde ɓe fof ko kotiraaɓe an quoi. Giɗo, est-ce que hula, est-ce que ɓe maƴinaani mo? Non, même pas. A jamma hulata. Feƴƴen ɗo rapidement tama. En tant que une artiste, normalement, yiɗa anndi. Waw, way. Ɓee ɗoo ɗo ɗiɗo non. À part musique on, wallahi ɓe fof ɗiɗo ɓe wela lan quoi. Ok. Ɓe fof ɗiɗo mi jentoto ɓe. Ɓe fof ɗiɗo ɓe wela lan. Donc, mi faami ko tati tati woni artiste jo ma. Woni idole jo an on. Kono ko ɗum ɗo woni préféré, on ɗo woni préféré jo ma. Yeah, way, parce que donc Sayfon fii honɗum? Non, Sayfon. Bon, mi wawata mo añude quoi. Sayfon noon na idole jo an quoi. Parce que ko tati woni waɗde genre ko ɗum an ni lan. Ƴetten goɗɗo en ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Oui, on jaaraama. Oui, on jaaraama, no welde? Jam tun, on e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ok. Innde nden, eɗo nodda lan honto? En fait, min ko Benzo depuis Médina, hein. Médina ɓe, Médina ɓe fof salminaama. On neldori men hiraande? A seeɗa rek non. Ne. Ouais. Kono yiwɗa e artiste jo an o, ha, Tama Diala? Ah, Tama Diala, ko mi fanjo makko de, non. Ndeysaan. Eno mo ɗo. Merci, frère. Ko en gooto, hiɗa ka nder ɓernde. A wawi de, on tigi no ndaara ma ɗo mawɗo. Ye, bappa, tranquille, ko en gooto. Yo Allah moƴƴina en piiji ɗin, ɓeydana en cellal ngal. Amin, amin. Force à toi, nani? Ok, merci vraiment. Ouais. Tama, a jaabataako lan question ji anni feƴƴano? Bon, ay question on ɗon. Yawta ko mi ala. Andi tati, déjà, min ko tati waɗi haa mi waawi naatude ligne musique ara. Mi naatay quoi, goɗɗo innata lan nani ma ɗum ko ni ma nani. Ara on ti jentoto. Tata inna kan welaama, kono wona ni waɗirte ɗon, a waawata hara haalde ɗum. Donc, a ɗum ɗon ko tati. Sayfon? Sayfon. Sayfon, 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 o mettata lan nde mo wela lan, wallahi. Wallahi lan jento mo. Mais non, yawta ko min ma, ɓe fof ɗiɗo ko Sayfon? Genre musical makko, kono welata ma? Donc, musicalement surtout, la manière no gollirta non déjà, na fimugol ngol, la manière no gollirta non projet ji makko ɗin. Ok. No wela lan quoi. No wela lan quoi. Donc, o añaaɓe ɗiɗon non? Donc, mi añaaɓe fof ɗiɗo. Ok, ɗon mi alaa feƴƴo. Waddadi game. Jani Alpha. Donc, hay si photo araani giɗo ɗo, c'est bon. May, waddadi game. Jani Alpha. Ɓe non ɗiɗo kadi. Ɗon non ayna talan. Ɓe ɗiɗo ɗon kadi. Waddadi game Jani Alpha. Ii, awa. Jani. Jani e wadda. Bon. Kande musique on, bon, mi jentotaako wada, mais non o mettata lan. Ko musique makko woni mi jentotaako. Welataama? Ah, ɗum on mi jentotaako quoi. Mi jentotaako. Donc, a hiɗaali mo? Non, mi añaa wadda en personne. A añaa mo kono genre musical makko? Voilà, genre musical makko. Ko ɗum woni a hiɗaa mo? Non. Jani Alpha. Non, non, non. Jani Alpha. Wa, Jani, la yiɗi mo déjà. Jani on ɗon, la yiɗi mo. Jani déjà. Allo, assalamu alaikum. Ƴetten goɗɗo en ligne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. On jaaraama ton. On jaaraama ton. Lan hiwro ma ɗon, e lan hiwro ɗon artijo men on kadi. Alka Zion, bienvenue, Seri Koko. Mana mase. Yaman Blexin, mana mase à toi, frère. Kaka ɓernde bappa. Donc, min hiwde golle ɗen. Yo, tranquille. E, voilà, la weltani ɗon kadi on animatrice jo men ɗon. Yeah. E, la weltani ka wonɓe ndaarude Jama TV. Merci. E, voilà, min hiwde piiji. La weltani kadi on siɗɗo men wonɗo ɗon. Khalil, Seri Koko, tawi ɗam am seri bu bees. Yeah, bappa ko neɗɗo men, ko neɗɗo men. Alka. Allez, allez, mana mase. Donc, min ko mi wawi ton innugol, voilà, la weltani on, e la weltani kadi on invité jo men ɗon. Merci, vraiment. Wallo, Alka. Mana mase. Kaka ɓernde bappa. Alka. Bonata. Naam. Mbeɗa wawi habbade fitiri mon onon ɗiɗo? Non, ça peut être à tout moment. Bappa ino déjà ka laawol taɓe ɗumannu. Kawayino, kawayino. Ko piiji golleteeɗi en coulisse non. Ah ouais, c'est ça. Mana mase. Ok, Alka Zion. Merci beaucoup, Mana Masi. Alors, Alka, vraiment merci. Mahe, Jani Alpha. Jani Alpha wadda, way. Jani Alpha, la yiɗi mo quoi. La yiɗi mo. Fii honɗum? Fii honɗum? Parce que c'est un combattant déjà, Jani. Déjà, Jani, c'est un combattant. On ɗon la yiɗi mo quoi, la yiɗi mo tout complet, mi kiifay sonji makko ɗin. Bon, la yiɗi mo surtout kadi noon ka saare amen mo njandi quoi, ka village amen. Honto ni? Kundara. Kundara. Ok. Ko ɗon mo njandi. D'accord. Donc, la yiɗi mo moƴƴa on ɗon alaa no. Donc, c'est famille o préféré tati tati. Non, e Jani Alpha. Non, non, ko ɓen ɗon o validi ɗo. Ah, ko loolu nga gis, non? Bon, ouais. Non, loolu ñoom la jël. Même pas, non, ta sendindirɓe. Non, non. Ɓe fof ɓe ɗumanni. Mahe, on kadi makko yiɗala ba, parce que min on ɗo welay la, et puis kadi woto yejjitu. Yehe jonnon mo Tama Diala Force, ko page makko Facebook, ko YouTube makko, ko chaîne YouTube makko, TikTok, fop himo ton, Tama Diala. Yehe abonno ɗon, partage on. Andi, a sino ɗo fi artiste ɓe ɓe wowla. Yeah, ko weltana ɗon an kadi. La bombe, hein? Suivooɓe lam ɓen fof yahe abonno ɗon, jono mo force. Et puis kadi kala question ji ɗi faala ɗon kadi, hiɗo waawi winndude ko commentaire ji ɗon. Giɗo, ma hen ndaaren, hiɗa laɓa, parce que hannde la comporti. Naɗe clip on. Ɓe ngaɓay ɗum sendata men, sabu yaadu sendata men. Kerme jama on sendata men, modi min e oɗo on ngacciday men. O waɗata ko mettata lan, o wowlata ko mettata lan. Ko o waɗi wono hawrani lan, fiyo ɗon seɗa ɗum balan. Himo holli ɗum fof himo yiɗi lan. Mi woni min mi jombete, kono e ɗo lan sahi yono yori ken. Ɓaye ngal ɗi mi firtata, ko yo laaɓane ɗum ɗon no selli ken. Sattata mi hersinama, inga holli hiɗa yiɗi lan. Mawɓe ma ɓe mi teddina ɓe, mi danko ma ɓay hiɓe hokki lan. Si weli mi welnana ɓe, sabu waddigal men ɓe tawtata. Hey ɓe ndarata, sabu waddigal men ɓe jaɓata. Hay ɓe nanata, sabu waddigal men ɓe tawtata. Hay ɓe ndarata. Ɗum acciday men, mi siriya ɗum acciday men. Ɗum acciday men, mi giɗo ɗum acciday men. Ɗum acciday men, mi siriya ɗum acciday men. Ɗum acciday men, mi giɗo ɗum acciday men. Miɗo foduma mi jokkete, awo hande hewti mi yewtete. Min ko mi jooma jikke halde mi firtata mi fewjudete. A hollino hiɗa yiɗi lan, awo hande a hadi men ɗi laatike. Baby, tu feras partie de ma vie, je ferai partie de ta vie. Ɓaya yiɗi ndiri ko laaɓi, waɗde suudu ay ɓen no feeñi. Duwa e barkiɗo yooɓi, sagu wayɓe men ɓen no kali. Ɗum acciday men, mi siriya ɗum acciday men. Ɗum acciday men, mi giɗo ɗum acciday men. Ɗum acciday men, mi siriya ɗum acciday men. Ɗum acciday men, mi giɗo ɗum acciday men. Hannde la wulɗa voix ma naturel. Soɓe. Okkan voix ma o. Et puis si anndi innde an ne tawaaka nder to mi faalaaka kadi. Ko be Asi la bombe tawe nder to ma. Asi Media. Acca, let's go, tama. En halduno ja en seɗata. Weli metti enen en haɓata. Ari andi lan aduni lan. Ano wandi nalan an a humpalan. A humpalan jahari mi anda. Haldigal men jaka ananga. Anno wandi nalan an a jabali. Ko fimale tun, Asi miɗo sikka a muññoto tun. Wondigal men mi reebi no fu, Asi sagu wayɓe mi kalay no few. Ko fimale tun, miɗo sikka a muññoto tun. Wondigal men mi rewino few, sagu wayɓe mi kalayno few. Ala nan, ala nan, ey, ala nan mi ko ɗum waɗuma. Waɗuma, ala nan mi ko ɗum waɗuma. Waɗuma, ala nan mi ko ɗum waɗuma, waɗuma. Alors, merci beaucoup, Tama. Kii, Khalil. Donc, egg nañu fu ñuy tàggatoo. Donc, xam naa da ngay bàyyi wax sa numéro ak gars yi bu ñu la soxlee, fa la ñuy jaar ñu mun laa am. Bon, pour nous contacter, moom, c'est facile, quoi. Sur Instagram, vous tapez Buri Studio. Après, mun nañu contacter foofu. Sinon, mun naa joxe également sama numéro. Allez, vas-y. 00 221 77 773 62 81. Nooy, loo mën a waxee ñu lay seetaan, sa mbokk sénégalais, kan ak kan nga mën a nuyu? Bon, maa ngi nuyu ñëpp, ah. Sama grand yi, sama famille ak ñi may joowal, ak seen famille également, équipe bi surtout. Équipe bi moom jàpp nañ ci bu baax. Après, bon, maa ngi ziar également Baye Zal bu hôtel bi ak Rifu ki ma boole ak moom quoi. D'accord. Voilà. Léegi. Mais particulièrement maa ngi nuyu Ndey Kumba Diouf quoi, sama rak. Ah, sa rak la la? Ah, non, sama rak, sama rak. Ah, ok, Ndey Kumba. Waaw, Ndey Kumba Diouf, waaw. Bisous, Seri Coco. Man tam nuyu naa la. Artiste bi en tant que guinéen bi kii, muy Tama ku ngay réaliser nii clip bi, loo ko mën a conseiller, ban conseil ngay en tant que artiste? Bon, c'est un gars talentueux. Vraiment, gis naa ni moom bu focusé rek ci li muy job moom, vraiment dina avancer quoi. D'accord. Vraiment, il n'a aucun problème, c'est un gars cool, hyper cool même. Vraiment, il est gentil quoi. Merci. Également, ragalul dépense quoi. Ouais. Day dépenser. Il dépense, non, il dépense. Il dépense, ouais. Bu baax, day génne. Non, bu baax, ça va. Day jënd maanaam lekk, ñoo leen lekk balaa ñuy continuer clip bi. Lu dépassé lekk sax, lu dépassé lekk. Day joxe. Il a beaucoup dépensé. Ah, kon jàmbaar la. Merci, frère, kon yow yaa validé loolu. Waaw, non, loolu validé naa ko, incha Allah, validé naa ko quoi. Incha Allah également dinañ génne un très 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 beau clip. Yeah. Nañ ko gars yi xaar. Qualité, incha Allah. Nañ ko gars yi xaar, incha Allah, avec doole. Wala Afa mi doon avec doole. Avec doole, ouais. Non, dégg naa ko, il comprend, mo nana pulaar koy. Dégg naa bu baax. Donc nu ma ko waxee quoi, avec doole quoi. Avec doole. Inchallah, avec doole. Alors Tama, hewti ko waynitude, mi annda ko honɗum message marɗa ko lança, surtout artiste ɓe ɓe, ah, ko honno yiwruɗa ɓe ko tawata vraiment ɗum ɗon ɓe doit changer, e kadi en tant que une artiste, an kadi hara ko honɗum hattonjinɗa nini e jama o? Bon, avant tout, aray mi weltanike fow kala kadi nanɗo ga ko metti ɗum, no waawi yaafaade, parce que ko haaloowo faljata, yahoowo feggoto. Donc, déjà an taw iɗa weltana ɗon taw. Merci. E tawde ko on invitation on. E équipe mo on fof no weltana. E fii Telenka Musique. Bon, min ko mi conseillata ton artiste on, kala faalaaɗo yimugol. A, si yonti windike, hara yo fellutu ko soldayaagal timmungal woni nder ton. Parce que c'est pas facile, ne? Parce que c'est pas facile, c'est pas facile, wallahi. Bon, a yiyay ko ɗuuɗi, a fotta e façon ma ɗum, surtout non kala fuɗɗiɗo si ari haa fokkiti buusugol ngol. Donc, ta yiyay façon ma yimɓe quoi. Donc, façon ma jikkuuji, a hawrondira e mon ɗon. Ɗum ɗon fof tawa a haalanta fii programme satteende an on nde wonduɗaa nden. Donc, ɗum ɗon si tawi na jooɗiiɗo hoore ma, na joytiiɗo courage goo no toon, détermination totale, wata buusude. Hay si tawi ko yaltoyo wonu, aray haa an tigre hoore ma décourage o ara fokkitaani. Donc, courage on e golle njane ɗen mi conseillata fof. Yo ceto waɗa ɗum ɗon. Hara heñoraani projet ji mum ɗin. Surtout non jooni Lagine ko fewndii ɗo, fow jooni anndii musique on. Na jentotooɓe ɓen, na yimooɓe ɓen. Fow anndii musique on. Si gollaaki, fow yiyay tun annda gollaaki. Donc, kala deesuduɗo naatugol e mum, yo ƴettu tan mum, golla propre si yaltina. Kon conseil ɗon mi jonnata artiste ɓe ɓen, faalaaɓe yimude ɓen, e ɓeyda courage on. Voilà. Ko honno nini mi wawata ma habbaade, parce que déjà nini a yiɗay projet clip. Ko honɗum kadi min habboto ma e ɓawto on clip ɗo kadi? Ɓawto on clip, mi lan programme de fii événement. Ok. Événement no waawi wonde mois d'août. No waawi wonoyde toon. Honto ɗo ka la Guinée? Non, Conakry, min Dakar, mi aray gollugol Dakar, déjà min no wela lan quoi. Parce que, bon, penale ɗen ɗuuɗa façon watto ni, donc min Donc la Guinée penale ɗen no ɗuuɗi tan ne. Tama. Non, ino toon, mais no waɗi différence quoi, no waɗi différence. Ok. Bon, gollugol Dakar min no wela lan tout simplement. Ok. No wela lan, ko ɗum waɗi. Surtout noon ko Sénégal mi janngi métier, donc gollugol ga no wela lan quoi. D'accord. No wela lan ko basagol ngol woni mi ɗumannani quoi. Mi waɗi ɗum ɗon ko à part golle ɗen, basagol ngol ko toon ɗuma welal lan. Welanima. Ok, mbeɗa waawi habbagol ni featuring ma an e hombo? Ɗo ni. Bon, pour le moment, mi featuring ami. Yeah, ella waɗani haray. No waawi haɓɓaade featuring am min e Tati. Taw pour la première fois, parce que on ɗon déjà programme, ƴettanooma ka programme. Après ɗum ɗon, bon, min ndaara e piiji goo no golle yan plus, mais ɗin ɗon duwa kanini yan, ɗin ɗon ko surprise waɗete, wona Sénégal ɗo déjà mi sélectionné e mi duwa ɗum annude. Waddu golludude toon, mais sagan ko surprise. Ko surprise no arde. Yeah. Ko hombo salminta, hein, parce que hewti ko waynoto ɗen rapidement. Yeah. Ko homɓe wata, voilà, hiwrogol? Ok, déjà miɗo, avant tout miɗo weltani famille an on, parce que no waawi wonde ni ara ɓe jooɗi ɓe ndaarde on ti. Bien sûr. Weltani e yiɗuɓe lan ɓe, famɓe am ɓe wonɓe lan jonnude force on jemma e ñalorma, mi soodanaɓe connexion, donc la weltani ɓe ami am ɓen fop. Yeah. Donc la weltani onon kadi wonɓe gollude ga ɓen ha tawata nodda e jama on ɗo. Merci. Donc la weltani on fof kadi. Donc réalisateur jon déjà no ɗo Khalil, la weltanimo fota. E yo Allah moƴƴinan en piiji ɗin en fof. Merci beaucoup aussi quoi. Accepte ɗa invité amen o, surtout Khalil. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ne bonne chance tamit. Ñu ngi xaar clip bi. Ɓe continuera ni golle ɗen, hara ɗe changeani. Continuera ni hara changeali. Yeah, a nani? Ça commence bien. Allez, merci beaucoup Tama Diallo et merci beaucoup équipe Jama TV Info. On weltanama giɗo Jama, merci beaucoup. Mi haalani on ni la welti parce que tokarango. Tokaranga, woto yejjude kadi ko mbino kala ko hatton jinnu ɗon Jama TV no woni disponible fi mon si tawi koko publicité wona ni conci ma ɗum cosmétique kala ko annduɗon ko yeeyete yeeɓete ɗo wawme contactude au numéro affiche ɗo ko ley écran ɗo. Giɗo. Allez, merci beaucoup. Min no chaque samedi ko ni yarata à partir de 21 heures sur Jama TV. Let's go.